Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko alkamisa hawra e balɗe nogas e joyi e lewru korse hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegoro ɓindo mon jaydeji arti gam tongande on koɗi piri ɗi pirtiɗi cariɗi cakti e ndeɗo ñalande. Jayde le soleil dey dawi ko e ɗum ko ganduɗa woni karallagal mawgal ngal ganduɗa innama ade waɗigal tawa ɗon koko hutorta e gurdam mum. Ataki jayde le soleil windi ko biogaz des déchets jaillit la lumière hino wayno de kala ko naɓateno jidde hino weddoye hino wawi waklite ha ɗum wonta gaz mo ganduɗa de omo defre e si noon omo wallita innama ade e gurdam mum. Non tigui jayde nde windir ɗum à travers sa stratégie nationale de développement du biogaz à l'horizon 2035 le Sénégal mise sur cette ressource pour renforcer le mix énergétique national, réduire les émissions de gaz à effet de serre et promouvoir l'économie circulaire. Ino wayno de on ɗon mbalit woni ko naɓatene ko jidde de hande wayino ko ma ɗum wawa waklite ha tigui tigui kala ko hutorteno e duuɓi jawtuɗi tawa hino wawi addu ñabbuli e innama ade en de ɗum kam ma ɗum uste si tawi nden ɗon jidde noon nde waɗama ko nde foti ko waɗe hanti wayino ko pétrole ene gaz en foof ɗum ma ɗum usto ha taki curki ki jaltatnoki e mbiɗen ɗam ɗon ndoyam ayi wayino ko maɗam usto ha taki jayde ɓisdi hen décharge de Mbeubeuss symbole d'une source énergétique inexploitée hino wayno de e jidde mawde nde nde ganduɗa kala ko weddoyte e nder Dakaru toon ɗum naɓate woni toon to Mbeubeuss de ko ɗum ngaalu mawgu tawa noon hongu woppa hongu ɗaani e si noon hina wawi waklite ha tigui tigui ɗum adda gaz e wiide jayde le soleil. Ha joni en keddoto e ko yowati e ndoyam e ko wayi noon saabu heɗen gandi tigui tigui hakkude ASER e AE Power hina waɗno coow mawɗo saabu koppareje kewɗe ɗe ganduɗa nde heɗe pot noon natne e liggey tawa noon hina fayi e ndoyam e nder guure dowrije ha taki jayde enquête windi ko affaire ASER AE Power les zones d'ombre persiste hina wayno de niɓre nde rewde hakkude ASER woni wuro joguigo liggeyaji paaɗi e addude ndoyam woni électricité e guure dowɗe e AE Power de hina wayno ko niɓre tan woni hen ha joni hay goto laɓɓinani koppareje kewɗe ɗe ɗe ganduɗa de mbo kala bona jorɓo oya hondu wi ko kam tigui ñamiɗen ɗon koppareje ko tolnoto e capanɗe tati e jeeɗiɗi milliards uji ha taki jayde enquête windi ko 37 milliards francs CFA noyés dans une avalanche de plaintes les Sénégalais dans le flou ina wayno de ɗen ɗon koppareje kewɗe de ɗe keɓori yoolo tawa noon hay ɓiɗɗo Sénégal goto anda hoɗo tigui tigui ɗen ɗon koppareje ndewna ha joni jayde nde ɓisdi hen la banque Standard avait pourtant alerté sur l'utilisation des fonds dès 2024 hina wayno wuro wiyetengo banque Standard kamgo de ngo hartinoma law ɗum noon ko hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi wonno e wiide jayde enquête siko en payi to politique de jayde Walf Quotidien windi ko Guéguerre Diomaye Sonko l'opposition compte sur les coups hina wayno tigui tigui de hakkude Diomaye e Sonko luurodiral mumen e ɗurtodiral mumen e mbo kala hombo dubba oya hondu ha joni de eɓe on ɗon soro bosole tawa noon hina wayno gallaɗi nayyi ɓadadirɗi tawa ɗi mimadirta noon tigui jayde nde windiri ɗum l'opposition contre les coups hina wayno noon jayde Walf Quotidien wi ko ɓeɓe ganduɗa heɓe keedi e lande politique kucciɗɗo e laamu de a ɓeni ƴetta goɓɓe mumen ɗe ganduɗa de ko Pastef tigui tegata ɗumen ɗe e wiide jayde Walf Quotidien jayde Les Échos wi ko gonga kay saabu hina wayno omo ganduɗa kambo woni lande Pastef dey hombo ɓesda tinnu darde mum e nun ɗinde ko fayi e ceeral mum e Diomaye président woni on ɗon lande mo ganduɗa kambo tigui heri e keyniɗo lesdi Sénégal. Les Échos windi ko les examens en commission de la proposition de loi portant modification de la constitution Pastef corse sa position et assume la rupture hina wayno de e batuji ɗiɗi ɓe mbaɗatno gam ƴewde hono ɓe mbaɗata waklidde ko yowati ko e deftere nde ɗe ganduɗa de kam nde hollirte no Sénégal yahnirte e sino yuɓɓinirte de woni constitution men lande Pastef holliri
leeri tigi darde mum sabo kala ko ganduɗa foti ɗum wat ambodi ɗum waɗa e wiide Jayde Les Échos hay si tawi noon ɗum ɓesdat hollir certal mum e o mo ganduɗa kam woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jayde ɓesdi hen ko Pastef adopte ses propres amendements et rejette tous ceux du gouvernement. Jayde wi ko Pastef dey kala ko ganduɗa de hina ngakki e guite mum kam jaɓani ɗum woni amendement mo ganduɗa de kam waɗimo isi noon kala ko laamu ngu yekkitno ngam wi yo ɗum woñte kamen wonɓe landa Pastef tawa ko fiiliɓe leppi suudu sarɗiji de ɓe calima ha ɓe jooɗi e nangue e wiide Jayde Les Échos. Jayde La Tribune de artiko e alhaali o mo ganduɗa ka woni Pape Malick Ndour tawa noon hombo fiili lofol e nder lande APR noon tigui Jayde La Tribune windir ɗum liberté provisoire pour le responsable de l'APR. Pape Malick Ndour n'a jamais reconnu un quelconque détournement. Jayde wi ko o mo ganduɗa ka woni Pape Malick Ndour de feera jaab noko ƴetti koppareje laamu ñamiɗe tawa ɗum rewani e lawol noon tigui Jayde windir ɗum ha taki kam on biyeteɗo Pape Malick Ndour de hina wayno cuuɗi kattirɗi tawa hino yowti e koppareje woni pôle judiciaire financier de wayino ko woppi ɗum hoti wuuro mumen tawa noon joɗoto fada jento e wiide Jayde La Tribune ha joni. Jayde ɓesdi hen ko il laisse son sort entre les mains de Dieu kam Pape Malick Ndour e nder Jayde La Tribune wi ko kala ko kewi kam hombo andi ko Allah tan wawi hen hay ndiga. Jayde ɓesdi hen il n'a jamais varié dans ses déclarations hina wayno de ko layno ko hanki e ko lay ko hande e janggo e ɓawo janggo de haydara ko serti hen e wiide Jayde La Tribune. Jayde le parlement artiko e Batou Dia ɗo mo ganduɗa de kambo waɗate toon to falde Njarem ngam heɓanade ko wiyete ko maggal ɗum noon. Jayde le parlement windi ko comité régional de développement autour du grand maggal les services sociaux de base en pôle position ina wayno de ngam heɓanade ngal ɗon maggal baɗatgal Touba Mbacké kala joguiɗo service e nder falde Njarem a darima ngam janggo jaam si ngal ɗon maggal yettima tawa haɗa wawi wat liggey ma no hannirta ni ha ɗum weɓna gurdam e wonde ɓe ganduɗa kamen gimmoto e ɗo kala ɓe gara e ngal ɗon maggal Touba e wiide Jayde le parlement. Siko en payi to coftal ɓalli Jayde Las windi ko coupe du monde 2026 Sénégal Irak demain à 19h GMT hina wayno tigui tigui de e kawtal fukko kosguel baɗatgal toon to lesɗele tawa noon hina yowti e desewal aduna hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego Sénégal ma fottu e Irak ɗum noon wayno ko baroɗe Sénégal de hande iwdi mumen e paadi mumen ko e mumen ɗum heddi wadde noon wayno ko Jayde Las ɓesdi hen ko les lions jouent leur destin noon tigui Jayde addiri ɗum e ɗerewol mum adunol. Gasnirten ko Jayde Libération saabu windi ko affaire Pape Cheikh Diallo et compagnie une nouvelle offensive déclenchée hina wayno de alhaali gora débat gorkati débati en tawa noon hina yowti e Pape Cheikh Diallo de gondoɗo ɗo ayangoji e si noon teskaɗo kamɓe wondiɓe mum de woɗɓe ɓe ganduɗa de hande dadi ɓe cukki ɗumen ha ɓe tegui ɗumen juuɗe isi noon tawa ko e ɗum ɗon ɓe jilla ha taki Jayde windi hen le 10e suspect cueilli par la brigade de recherche de Keur Massar en lien avec l'exploitation du téléphone de Djibril Dramé hina wayno omo ganduɗa de kam watti sappo e ɓe ganduɗa heɓe nanga toon to brigade de recherche mo Keur Massar feññide ɗum de ko des téléphone omo ganduɗa ka woni Djibril Dramé yurnama mbo yurnita nden tigui yiya noko on hombo hen jilla kam noon inde mum ko El Hadji Fallou Diagne wiyete kam jaaɓi tigui kam e omo ganduɗa ka woni Djibril Dramé heɓe lelo datno e wiide Jayde Libération. bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko Jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.